hawritirde ko laarani joonde nawliraaɓe waɗaama haa suudu sawariiji lycée classique berniwol ngawndere dow ardungal cheikh Mahmoud Ali. Ummaatoore ɗuunde hawri haa nokkuure nde, boliiɗe tilimɗe wolwaama haa nokkuure nde noy haani nawliraaɓe ngeeɗira ngeendam ɓoosii ɗam. E noy hannde narral maɓɓe teeri ɓiraawo maɓɓe? Hannde fuu meɗen jomiraawo hawten haa nokkuure nde ngam haddugo woɗɗina yaafeeji ci'e men e famille men e foyer men, ngam nde sababuuji mawɗi ko woɗɗinta yaasi woɗugo nder ci'e. Joni nder ci'e ɗo woɗay no ngaɓɓe fuu yaasi goo woɗata. Wonnugo bonondaaji nder ci'e man ɗo ɗon geɓe ɗiɗi: bononda wakkere diina, ay soyde faalugo diina man, soyde juurugo diina man, e bononda wakkere diɓɓuuji. Ko laarani bononda wakkere diɓɓuuji ɗo kanjum on hawri en haaɗo. Amma en anndi en fuu meɗen to en wolwan kala bononda fuu ngam ko laarani wakkere diina, doole se bononda wakkere diina on artata tawon. To a yii diɓɓuuji wonni fuu fakat ɗum diina on ar. Ɗo man on cheikh Mahmoud Ali famtini ummaatoore, o solni nawliraaɓe no ɓe narra ɓe kuuda haa kala yaake fuu. Debbo heɓta kuugal maako kaza, ɓe waddiri mo nder saare ɗo, daga o waray nder saare o heɓta kuugal kaza waddi mo nder saare, o huwa kuugal maako, nalwiraawo maako huwa kuugal mum, oya bo huwa kuugal mum, haa ɓe nayo fuu ko moy ɗo huwa kuugal mum. Gorko bo huɗa Allah jogiraɓe bee adilaaku, kambo huwa kuugal muuɗum. To ɓe ngaɗi bani Allah wallan ɓe jowɗe maɓɓe vooɗa. Ɗo on tan, ɗo on ɗum walaa haala njutka feere woy hannde en ngaɗu ni duniya nda yaaki. En tokku deidei no société go annabijo rabbiri ummaatoore nde. Na annabijo yetti men o wasi min haala rewɓe, dow ɗo heggita o wasi min, o wii haala rewɓe ɗo ayneeɓe, to on aynaɓe on enɗaɓe. To debbo boo teddina gorko mum, to teddini gorko maako teddini nalwiraaɓe maako bana heddiɗiraaɓe on, kamɓe ɗum heddiɗiraaɓe maako. Keddu mari valeur masin. Nalwi ko ɗum keddu maako, ɗum derbiraawo maako, ɓe ɗo kawti haa saare woore haa les gorko gootel ɗo ɗo ɓe enɗootira. Gorko boo o huɗa Allah ko woni les maako ɗo, ko mo yeeɓi iyaalu maako. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam yannde darngal Allah ƴamtan mo ila iyaalu maako. Kala ɓen yalɗiriiɓe haa ton fuu ɓe ɗo seyi, nawliraaɓe ɗo seyi, teeriɗiraaɓe ɗo seyi, hawritirde nde timmi nder seyo e welwelo.